Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, sakiraaɓe, on calminaama. Ngo fof e innde mum e yettoode mum. Toɓɓere am hannde nde koko njuulu, njuulu masiyanke, holno foti waade? Njuulu masiyanke ene serti e njuuluuji goɗɗi ɗi. Wonaa tan waktuuji taƴaaɗi poɗɗa juulde. Wonaa ɗemngal gootal tan poɗɗa huutiraade. Wonaa tan nokku mbo poɗɗa huccitde so aɗa juula, alaa. Njuulu masiyanke ko ɗemngal kal mbelaɗa, ɗemngal neenewal, ɗemngal ngal ngonɗa vraiment à l'aise, nganndon ɗemngal mbaawata huutoraade. Aɗa waawi juulde kadi e kala sahaa, subaka, midi, kikiiɗe. A wiyaaka ya ɓoorno comci spécial so aɗa juula. A wiyaaka ya huccit hirnaange walla worgo walla rewo walla funnaange. Sababu o, Joomiraaɗo kañum tagi aduna fof. Bannge mo kuccitta fof, o won ɗoon. Eey, njuulu masiyanke de watta ko mbiyeten ko rakkaaje. So a welaama njuula, aɗa yaha, walla aɗa leli e dow lees, walla aɗa waɗa golle, walla aɗa waɗa goɗɗum. Jokkondiral hakkunde Joomiraaɗo e enen, innde ma aade, enen masiyankooɓe, ko jokkondiral hakkunde baaba, baabiraaɗo e ɓinngel mum. Wonaa jokkondiral hakkunde maccuɗo e laamɗo mum. Alaa. Wonaa ngal ɗoon jokkondiral woodi. Ko jokkondiral hakkunde baabiraaɗo e ɓiyum, ko noon huunde wayi. E so wiyaama enen ken ɓiɓɓe Joomiraaɗo, ko to bannge ruuhuyankaagal, wonaa bannge teewu e ƴiiƴam, wonaa bannge ɓalliwal, alaa. Ko bannge ruuhu. Joomiraaɗo ko baaba men dow asamaan. Enen mbaawi haalande mo kala ko njiɗɗen, sirruuji men, caɗeele men. Enen mbaawi kadi tornaade yimɓe woɓɓe, nokkuuji baɗɗi hareeji. Enen mbaawi tornaade, par ce que kamɓe ne, ko ɓe ɓiɓɓe Joomiraaɗo. Ɗemngal ngal ɓurɗa faamde, ngal ɓurɗa waawde yeewtude, ko ngal ɗoon ɗemngal kuutorɗa. Banndiraaɓe, so mi juumaani, Joomiraaɗo ene foti nande ɗemɗe fof. Kala ɗemngal kaalangal e ooɗo aduna, Joomiraaɗo ene foti faamde ngal ɗoon ɗemngal. Eey. A wiya kadi ya huccit kadi nokku nanngam, ngam Joomiraaɗo waawa heɗaade e ko kaalta ko. Konngi mo kaalta ɗi kadi, so aɗa juula, wonaa konngi tafaaɗi tan mbiyaaɗi ya refte heen, alaa. Ko konngi jaltooji he ɓernde ma, taw ko tigi tigi, taw ko ɗum miijiɗa, taw ko ɗum woni ngoƴa ma, walla taw ko ɗum woni njettoor ma, mo njogiɗa feemde he Joomiraaɗo. Aan banndam, hannde hannde aɗa waawi fuɗɗaade juulde. Hannde hannde aɗa waawi fuɗɗaade juulde ngam jokkondiral ma fuɗa aan he Almasiihu. Ko juuletee ko fof foti wonde ko dow innde Baaba o, Ɓiɗɗo o, maanaam he Ruuhu Ceniiɗo o. En njuulaani e innde annabi goɗɗo walla he goɗɗum, alaa. Kanko Yeesu, o wii ko kanko woni damal, ko kanko woni nguurndam, ko kanko ɓili hakkunde men he Joomiraaɗo. Donc njuulu ngu men, la budda rew he makko ngam waawde yottaade Joomiraaɗo. O ari ɗo he aduna, o timmini gollal makko. Gollal makko soottude bakkatuuji, enen bakkadinaaɓe. So tawi a jaɓiima he nder ɓernde ma. On jaaraama haa ñande wonde. Ô Christ ressuscité.